yiide aforo meritani tawnorgol sayfa mi heppata mi hulta mi haɓata battida mi tegata koye beat mo ala hoore ran wira maɗi ƴatto kana MC mo Allah okki huɓɓi foyre munde o jiiɗi battode jingon kam min wawi onne dow bikke gando. Yes, salam guys. This is your boy Baba Gale, votre chroniqueur Halpulaar préféré. Guys, no mbinomi comme d'avant. Enen émission amen spécialement ganduɗa ko pour jeune talentueux ji ɗi ganduɗa no mbirnoɗen première ni ko waɗde soutenir artiste aji ɗi ganduɗa nene coin mabɓe aɓen golle ko talent tan woni e mabɓe ko ɓen hande Halpulaar innovation darani pour yaltindeɓe pour kadi hollirdeɓe aduna foof yiyaɓe. Hande noon e mbatta présenté oɗo kala woɗo waɗi suivre ko wayno page amen Halpulaar innovation waɗi suivre compilation ji sayfoji ɗi mbaɗannoɗen wiyata heftinani oɗo o wiyete Kana MC from Fuladu represent Fuladu kanko noon wonno vainqueur top hande e compilation ji ɗi ganda ko ɗimen mbaɗoɗo woni compilation of the MG. Guys en dokkat mo micro o salmina yeɓoɓe après garten e question ji ɗi. Kana MC a salminama. yeb salminima ko Kana MC salminta on kala ɗo woni mi salmini inde e yettode pew woni gorko woni debbo voilà ko Kana MC mo ganduɗon no Kana MC garate ma question direct Kana MC holton mbatta représenté ano ko Junior Gain waaw ko en quelle année puɗɗiɗa musique o min ko 2022 2022 fuɗɗiɗa hip hop ay 2022 puɗɗumi wadde musique ka groupe gonɗa walla ko carrière solo non koye groupe gommi groupe o no wiyete groupe o ko Junior Gain quoi komin groupe menen taro 3 personnes groupe o ko depuis quand waɗa créé depuis 2022 ɗo min batta commencé ɗo waɗa créé piw de min mbaɗi commencé voilà nden mbaɗɗon créé ko nden kadi natɗon e game o kanko groupe o holton waɗiri base holton joɗiri groupe o koye Laado Fou Siri o base quoi Laado Fou Siri firti holɗum Laado Fou Siri manam on go label garangaji amen quoi holɓen e holɓen ton ko no bandi tegi en Mamouda en garangaji amen manam ɓen label o woni Laado Fou Siri kono on men ciñno quoi Junior Gain voilà Junior Gain ko toon immi quoi voilà Junior Gain ko Laado Fou Siri immori quoi ko an e holon woni toon ton ko Fadiam Zen e 17 boy e min Kana MC quoi an Kana MC onon fof fuɗɗiɗi game o walla c'est à dire que woodi idiɓe e game o ha game o waɗa créé holno yaari affaire o walla onon fof ɓamditi en même temps waɗi créé groupe o onon fof fuɗɗiɗi en même temps kadi groupe o ɗum ɗo musique o non on côté ɗon ko min iɗi fuɗɗade quoi e mi fuɗɗi ha ɓoy seeɗa après bire Fadiam Zen ari bokki hen quoi après 17 aroy ga ɓawa ɗon mais groupe o ko min iɗi fuɗɗade mi wat première sound ha ɓoy seeɗa après hawri mi haaldi e Fadiam Zen makko kadi moye mon faala yimde quoi mo faala bokkude groupe e ayi min puɗɗi wadde répété min mbaɗi répétation ha affaire o fuɗɗi darade ni min puɗɗi waddude sound min e makko min jaltini des sound après garan ammo 17 boy ɓawo ɗon kanko kadi o naati o fuɗɗima o yimi son goto o wi on yiɗi bokkude Junior Gain quoi moye mon mo waɗa répété mais no min bokkimo e groupe e mo bokki e Junior Gain mo bokki quoi no min bammo manam sorale quoi ayi kanko o job 300 on nde wari o bokki e nder groupe e taw menen noon minen jooɓa min e bireɗo Fadiam mo minen jooɓa kanko kadi on jooɓa côté ha ɓoyde men jiidi men battodi woni gotum quoi nde men puɗɗi yimdude menen piw actuellement no foti son uji jogui ɗon ɗum no heewi de est ce que wara ɗum ɗo limde quoi son jami ndi no heewi fayda mi jaggani ɗum ɗo gommi ɗo fof ko accitaɗi walla ko ɗi ganduɗa kon ko moftaɗi non ɓurɗi hewde ɗi kay gaccitama mais ni menen e projet
min jooɓi o piw EP quoi o sisa on ɗon o accakara on ɗo minen no jogira o mais ɗe balɗe rek inchallah on projet no wiyete on ɗon projet o si wona minen nan ko hoɓe so wona menen ko hoɓe so wona onon ko holɓen quoi guys ma famon noon wona no haalirte ni pulaar o jiiɗani quoi mais fof koye pulaar quoi tu vois voilà donc pamiron noon voilà caggal ɗum Kana MC min gardate maɗa en tant que invité en tant que kadi vainqueur compilation of the MJ mo ganduɗa waɗanoma sayfoji kañum e nder page Rapular Innovation a bokki hen a gagnima mais harima bokkuɗe en mi namdoma holno nde mbaɗeɗa contacté ha yettiɗa holno affaire o yaari e ma donc ha bokkuɗa hen kadi holno bindirɗa ha e nder lirisuji maɗi holno sa heeɗima hay lirisuji maɗi no bindirta ni mais elle ka yawiɗo boyi jiɗi quoi manam c'est à dire ko elle ko ɓiɓɓe ma kaldata quoi bito a rokkani hen haydara bito non mais c'est autre chose quoi parce que automatique nde affaire o yalti yimɓe hayɓe jijani ɓe sa wi ko Kana MC gagni donc guys heɗoɗen parti makko joni garten kalen hen dawa melawol lamnoduɗon gam sayfaro kokkim miroɗi woɗɗi wona minne mon gandon nankon libar min komi kilo nangirɗon gemmon comme joué lido Kana MC arimbo humpiro galla nawnaɗo jombo oppiro wona on jeeyi rimji ɓulɗiɗi fok MC ji gonɗi ɓa woɗi par ce que golle mabɓe ɗe boni dare ha sanga wonan noon kule dumallen baɗil fo ma nokkulen gabboɗe kam mi watta on fure mi dublat ha mi ɓeyda tirpile wara toɓɓam si ala hay kure voilà guys ma jaforona on jii changement de lieu donc noon ala ko saabi ɗen gandi leydi Dakar no wayni quoi wajo yarani mandilane yana e dow amen quoi donc en gaccat Kana MC tomo wonno e waɗe expliqué alhaali makko holno wayi ha o yeehi e hande e compilation ha o gagni compilation woni vainqueur Kana MC ɓe gaccuma continua explication ma o jafoɗa noon e teƴgol ngol mi andi noon ma waɗe pénalisé quoi mais ok ça marche affaire o ko noon ko groupe amen no windano sayfa o junior gain après gaji ɗi bimen ɗum woni dia waɗi men contat ɗo wi minen mbaɗa minen binda e sayfa quoi joni nomen daare groupe amen e poɗɗo arde après min kaldi e staff amen no ɓe mbi ko min Kana foti yaade ayi après noon lebdumi e jara sa o nanni kam to groupe to artiste aji bannaro min pottiron minen piw après min kaldi affaire o wiyayono si minen jogui big drill am moɓe no wat esprit hanen big o no fewne ayi après min ko ɗon bammi hanen esprit jemma goto jaltumi sorti après bammi ɗum programme après big o ɗon e 2 jours ɓe pewni big o nuldaro groupe to ɓammi copiyimi ɗon couple o tegmi yehi nice mais Kana MC combien de jours aɗa winda pour waɗde mesure aji ma juste e bito quoi combien de jours non big o kay mom ko big drill watto nulda o mi yaara bammi seeɗa déplacé ɓay mi tegino couple e big drill ni ɗi télécharge ni après bammi ɗon esprit taw mi affaire o no yehi nice tegmi ɗum ɗon kay mom wonano probléme ka Kana noon non wallahi ka Kana yiyama tan style ma wi guila dow ha less tan ka Kana quoi kadi en même temps ka Kana wawɗo rap kadi quoi ani woɓɓe ni woni Kana tan mais wawa rap ñodde affaire star ñodde affaire sueg affaire ay moy lool joni Kana caggal nde mbaɗɗon prise ha sayfo tourna ha heeɗima yalti donc an aɗa fadno an wawi ɓeɗo walla ha joni c'est à dire holno affaire o wayima quoi nde wiyete ni caggal ɗum ɗo ma yaltine vainqueur o aɗa hulno wasde yaltude premiére top walla an a jagguino ɓe ko an wawi ɓe ha paari quoi min gay mom komin jara pour min mbaɗe prise ko min gay mino yarano pour mi gagnoyama ni quoi mi yarani pour mi gagnoyima mais ko jaami haron ko min tegi ko kamɓe jaariro nder studio ro mi nan woɓɓe maɓɓe no mbiya yo affaire o boyo gagnima de ayi mais noon mi deƴƴi quoi affaire o min mbaɗi clip piw affaire o min garti won noon sikku 2 semaines affaire o vidéo o yaltani minen paɗimo de affaire o wonoy ɗon seeɗa affaire o ari yalti gaji ɗi ji affaire o manam woni to jarɗa yo fayda ko Kana MC nanta gagni Kana MC effectivement ko noon yaari par ce que déjà guila yalti
mini ɓe ganda min e jarasta wonno sababu ha on structure waɗa concept oɗon waɗa sayfoji minen ko ore amen e nder amen no komin keeɓi e message uji wiyeɗe ko Kane MC gagni gasara te kadi wona pour aɓe ganduma par ce que déjà mbiɗa wawi wiide sayfo o yaltinima gonga tan kadi ko ɗum wonno sababu sayfo pour yaltinde jeune talent uji ɗi ganduɗa nani lesɗe ene liggo pour kamɓe hoore mabɓe min gara min jaltina tanadi holla yimɓeɓe yiya kono a yaltiri hen à 100% par ce que guila waɗi heɓni wiya o ko holon mais boy o ngabunke ko holon non o boy ni waɗi graw non o boy il est extrêmement ordinaire quoi vraiment yimɓe hewɓe jaɓanima ɗon to déjà wiyete ɗum ɗo rokkaka to quoi no wiyete hol gagnotoɗo quoi mais caggal ɗum nde gagniɗa nde holno Fuladunaɓe jaɓɓiɗiri affaire o quoi holno ɓe waɗirima accueil caggal ɓe nani Kane MC itti vainqueur o addi ɗum hande Fuladu holno affaire o joué ma e hol conseil no ɓe dokkatma e holno yarirnoɗa affaire o tout ça quoi holno wayi toon non ɗon kay moom ɓe mbaɗi kam félicité normal mi yi hen gaji ɗi ɓe mbaɗi kam courage donc mino welti e moɗon kadi ane jarasa affaire o ko noon affaire o ko yalti ko mam min jaari e hoore an ko mi laari affaire o ko no yaari ni affaire o jarani haalde sa ɗon mina ɗon komi ƴeewi affaire o ko ɗon mi andi gaji ɗi mi mana mi ñoƴƴiɓe quoi aga bandi quoi caggal ɗum en gartat vite fait e gurdam ma hol ko liggotoɗa à part le rap quoi non min komi coiffeur quoi mi fembat fembat holton exactement joɗiɗa min gambi wonmi quoi gambi femmatmi ok gambi fembata ok joni holno yiruɗa hip hop pulaar o hip hop o tana affaire o no yaha gaji ɗi no jooɓa voilà affaire o manam no yaha quoi donc an so wiyama hande artiste mo ganduɗa aɗa yimoni o andaka to mais genre aɗa andimo mais aɗa andi o andaka e nder rap o kay mais aɗa jogui yakar o ko yaha holmo o wiyata pourtant ɓen keewi ok so ala goto mo mbawɗa wadde inde muɗum tan goro non ala mais aɓe kewi quoi kamɓe foof dal aɓe jogui opportunité wonde o top quoi ɓe mino yi hewɓe foof ɓe yaade tana goro mi wara hen subde goro acca woɓɓe quoi ok mais caggal ɗum ɗon Kane MC hol wonɗo rappeur ma préféré rapport am min Kane MC woni rapport am quoi Kane MC woni holon ano Kane MC woni min mo lebdaraɗo gars on nani ko haali o wi ko kanko hoore makko woni rapport hoore makko kadi quoi mais c'est normal neɗɗo ene moƴƴi gona original quoi donc to a waɗani copier e neɗɗo ha ɓurta par ce que déjà aɗa wawi ƴettude référence mbiya o artiste ɗo miɗa yiiɗi yettade to yetti ƴettude référence makko mais to a wayani no artiste o wayi to a waɗani ko artiste o waɗata ko donc fande hoore muɗum kadi ene moƴƴi quoi holno yiɗɗa rap Fuladu rap o to mento to gonɗen to tana affaire o no wuli mais a ɗammini rap Fuladu ma ya inchallah ma yaha ha dow holmo jiiɗa toon hol wonɗo toon artiste moɗo rap Fuladu to waɗoɓe représente tigui le vrai hip hop quoi affaire o no ɓen heewi toon de One Black no toon Real Mamzo ay Bandit Tigui Général MC mana ɓen keewi quoi mi waraɗo limtude ɓen keewi mana ɓen keewi ok a yi wuuro amen ngo no wayi c'est difficile donc wurde toon hip hop o ene muusi trop par ce que ko heewi waɗetake toon donc an hol idée mo joguiɗa hande pour ɗum ɗon hande sa haali ɗum peut être ma dañ avantage goro mo ganduɗa ene waɗane yombal affaire o quoi holko wawata hen haalde ɗo kay moom affaire o no metti e meɗen enen to gonɗen to sege ko heewi ko wattake e wuuro he pour mbaɗa concert ko ma jalta mbaɗa déplacé studio kadi ala e nder saare a waɗi son ma pariyan ko ma jalta Tamba weli ngara bawa wadde alisere ay ɗin piggala e nder Madina voilà comme donc oɗon kettani en on banggue ɗon
affaire studio kay mom sen gerima en keɓi ɗum sen mbaɗi ɗum ɗo manda walla gulumbu taw affaire o no ɓaɗi quoi ɓurata wonde avantage parce que déplacement o ni muusi kadi tout ça ni muusi ok gars ko ɗum noon wonno message mo waɗi lancé donc keɓen en studio hoore mo ganduɗa tout près waɗɗani hen quoi to en mbawa waɗde hen activité ji amen hewde inchallah ma wod joni joni so Allah jaaɓi Kane MC ano holno guuriɗa rapport par rapport e jinnaɓe ma parce que wodi jinnaɓe ganduɗa c'est trop compliqué wiyata rab ko affaire de banditisme ala haydara donc ko zéro quoi neɗɗo yarata holno wuuriɗa ɗum e mabɓe quoi min kay machallah aɓe jaɓani kam mon côté ɗon quoi mais départ o ko mi fuɗɗorono mi suuɗino quoi ɓe gandano ɓe jawani andude mi no yima wonɗo sikku men jaltin heede 500 on mais ɓe tinani miñiraɓe am ɓe ramne kotiraɓe am ɓe gandi mi no yima mais maɓɓe on jinnaɓe ɓe gandani quoi mais ko ɗo sayfa ɗo tigi tigi ɓe gandi komi artiste ɓay ɗon joni wonti ko image wona audio ko ana pour ça wonni rek wonti image ɗon ɓe gandi Kana MC ko rapport mais ɓe kasani kam men voilà ɓe kasani kam men ɓe ñagano kam men ɓe duwanno kam ɓe mbiya kam mi waɗa seese voilà affaire o ko cukagu rek mais en tant que débutant ni fuɗɗiɗo ko 2021 walla 2022 2022 en tant que étant débutant ni ɓoyande puɗɗiɗa affaire o ene muusi walla ene weeli comme yimɓe ne wiyano rabo si tawi a andaka ene muusi affaire aji ɗiɗon an en tant que débutant holko wawɗa hen wiide donc so talent no woodi affaire o no weeɓi ye si talent no woodi rek affaire o no weeɓi e on côté ɗon ko talent o tan quoi mais à part le talent haydara so waji wiyata job rek moye fayi quoi job rek moye fayi à part le job haydara tampere tan effectivement ko gonga kono gay talent ene waɗi important aɗa wawi waɗde hunde mais sa ala hen tala a ɓooyat hen a tampaten so wona Allah rokkuma jungo gimmiɗa mais sa a ɓooyat darade toon quoi kono donc gollen gollugol noon wona e photoji wona e vidéo ji ne heewa haalɗo golle laaji namdi yaadi koye deƴƴere waɗa ressource jaɓa jippinde hoore muɗum ni yaaha ene namdo yimɓe ɓe ganduɗa anduɓe ɓurɓe mo hayso neɗɗo anda ni mais woodi ko andi seeɗa ko ganduɗa omo wawma ɗum rokkude quoi a faami donc il faut beaucoup ressourcer donc voilà ko ɗum woni fof talent job woni fof quoi guys no kalannomi ni ko real Babstar wala wiya Baba Galle ha joni ko on ina yiɗmi yimɓe andira kam quoi Baba Galle votre chroniqueur rap Pulaar innovation guys page o nani ɗo ko actualité rap so actualité rap woni ɗo rap holɗum rap Pulaar woni ɗo jeune talent uji joɗiɓe koye muɗum ene jogui talent de extrêmement ordinaire ko ɓen yimɓe woni ɓe jaltinten hande public o yiya ɓen yimɓe woni ɓe yaltinten hande aduna yeeɓaɓe guys mbaɗen abonné yaajinen ha yaaja par ce que so waɗaka abonné waɗa yaajinaka ha yaaji firtidal affaire o hayno kay sen jiiɗi yaltinde artiste en mbawa yaltinde mo par ce que en ngala public oɗon donc en garat Kana MC mi rokkuma micro o kala message mo jinnoɗa lancede walla mo jiɗɗa haaldude walla ko yiɗɗa haalde donc kala après mbaɗen fermeture o ha ok gars mi salmini on min lamɗo jam tan wona debbo e gorko fansi junior game fansi Kana MC kettoroɗo rap Pulaar piw mi salmini ala dalaɗo voilà ko wiide on tan junior game ɓenenne projet o pari piw inchallah ɗe balɗe ɗo rek jawon to sen amen YouTube to baɗon abonné paɗon ko artanin ko defama ɓendi piw ɗinne lawol ari fayda biento inchallah ƴawe baɗo e abonné binde junior game to YouTube on jiya compte o baɗon abonné paɗon respect mais woni ko siftotoɗami joni ko haalɗa haala compte o quoi oɗi ɗo clip goto wiyete poppi congat no wiyete non gars dokke men seeɗa hay soko 5 minutes goto min gudda affaire o quoi no wiyete ganduɗa poppi congat poppi congat voilà on sa on ɗon no wuli de ɓay rab laadu fuuɗi saaki ha kolda ñongu baga soñ ma kon ko ora noddu fansi ma o ɗoma denoɗa sina ɗum men kanama may lolo on son vraiment son wulɗo jaw ko min tournimo mi waɗimo réalisé mais vraiment j'ai trop kiffé quoi machallah wattu retour ɓurɗo on ɗon inchallah faɗam ɗo e ceeɗa to projet o pari quoi yimɓe keɗimo après ɓe mbatta retour sa on ɓurɗo wulde on inchallah gay wadde ko noon to caméra to wonani en toon ko Jah Rasta big meloman so yi affaire o yooɗi cadrage o feewi
ko Allah e makko ha. Jarasta, big respect à toi. Wonde skill king ton ha. Yeah, what's up guy? À prochaine mois quoi. Kana MC. Aja, jaa bro. Meritani tawnurgol sayfa mi heppata mi hulta mi haɓata battidami tegara koye beat mo ala hoore ran wira maɗi ƴatto kana MC mbo Allah okki huɓɓi foyre munde o jiiɗi battode jingon kam min wawi onne dow bikke gandon tawa melawol ɗamno duɗon kam sayfaro pokkim miroɗi woɗɗi wona minne mon gandon nankon libar min komi kilo nangirɗon gemmo comme joué lido kana MC ari mbo humpiro kala nawnaɗo jombo oppiro wona on jii rimji ɓulɗiɗi fok MC ji gonɗi ɓa woɗi par ce que golle mabɓe ɗe boni dare ha sanga wona non kule dumallen baɗil fo manno kulen gabbode kam mi watta on fure mi dublat ha mi ɓeyda tirpile wara toɓɓam si ala hay kure